jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe guiniral jamma bela en garti hande jokkude ɗo goppirnoɗen Keerol nder ngesa tawi gonnoɗen koye ñawore ɗayyaru ko ɗon goppirnoɗen ko ɗon kadi jiɗɗen jokkirde ñawore ɗayyaru ubbiti ko ubbino feññini ko suuɗino ɗum woni ni hewɓe bettere mawde ɗayyaru koko felliri haalde gonga nde o dari e yeeso ñawoɓe ɓe o qirri ko tuuma ko ina woodi o jaɓi ko kanko waɗi kono wona kanko tan ɗayyaru wi kañum ala ko andi e rendo ɓaleɓe Mauritanie nanata ɗemɗe mabɓe humpira e pine mabɓe o holliri kala ɓalejo mo jagguno e hitande événement 89 ko koreji on ɓaleɓe kusnimo hen ko ɓen mbiyatamo kaari e kaari ko yimɓe jamfade laamu ngu walla kaari yaadani miijo laamu ngu e te so woppama e ndimagu makko mawsar miijo makko ngo e ɓaleɓe wonɓe ɗayyaru koko heblani ñawore mum haydara o ɗaccaɗi omo addarno kartal ngandiri ina waɗi nate ɓosoje kaaloje o tottingal mawɗo ñawoɓe o ñaagui nde nate ɓosoje kaaleje ɗe kollirte beele yimɓeɓe foof ina ganda ko haali ko fifida hiɗum film o foof nani hen ɗayyaru ko ƴoƴako biru makko koko sorano caméraji kala garnoɗo e makko ina juma bandum o filmanno ɗum taw tinani film uji ɗi foof ko moftunoɗo elle ɗayyaru ina anduno oɗo ñalawma koko arata film o fawa aduna foof ina hucciri hen wonɓe nder salle ñawirde ɓe wonɓe bowal salle e nder dingiral ñawirde nde e wonɓe galleji mumen ina kucciri e téléji ina ndewido ñawore nde moni foof woppi ko jagguno hakkillaji e darde foof goni e o film yimɓeɓe ceedi ko hulɓini ko hirsini ko yurmini ko metti so ɓe ɓaleɓe jamfiɓe leñol hen goto foof film mum fuɗɗorto ko ɗo natata bureau ɗayyaru ɗo ɗayyaru jaɓɓomo salminamo bismomo jojjinamo e joɗorde ɗande hade saaɗi jofde tawa keedowo ɓallani jaram yewtere fuɗɗo kamɓe foof ko hunde wotere addiɓe to ɗayyaru rendinde koreji mabɓe e ngu laamu bongu toño ɓe ina juma hoddiɓe mumen wonɓe ina juma gollidiɓe mumen woni hen ni ina juma hay enɗam mumen ɗum foof saabu ɗaminade poste walla kalis ngam gurdam aduna ɓe jeeyi pittali bandiraɓe mabɓe ngu laamu ngu ala jurum laamu toñangue lebtow mbaru ɓaleɓe waraɓe événement 89 ko heewi hen ko ɓe jamfiɓe leñol ñaawi ɗumen warongo ko kamɓe ndendini ɓen e laamu ɓe toomi ɗumen ko mbiyani ko mbaɗani ko kamɓe nde mballi laamu ngu siimde eɓɓore mum eɓɓore momtude ɓaleɓe leydi Mauritanie ɓe ɓaleɓe yaltuɓe film ɗayyaru hewɓe hen ina guuri ina celli ina ganda wone mabɓe ɓe ɓesguji mumen tawtata ñawore nde ko ɗum saabi guila ñawore nde gasani tawi woodi yaltuɓe ñawirde nde paati galleji mumen ina gulla ina goya ganda ɗo paadi e nde gacce bonɗe gacce wiyede ko jinnaɗo mum jamfi leñol mum gacce wiyede wuuri koye ƴiƴam bandiraɓe mum
ɗe gacce ɗe ɓe dontata e jinnaaɓe maɓɓe, ɗe gacce ɗe ɓe jogori rontinde ɓiɓɓe maɓɓe, ɗe dontina ɓiɓɓe mumen haa ɗo haada haaɗi. eɓe nganndi ko ɓe njii hannde ko bonande mawnde wonande ɓe kamɓe kala ko jogori jokkaade maɓɓe. ko ɗum jelogal puŋŋiningal e dow tiiɗe maɓɓe, jelogal ngal momtotaako haa aduna firtoo. kala ɗo ɓe njehi maɓe njoofe, maɓe ufne, maɓe ñiŋe. ina yurmini ngu ɓesngu cuuɗotongu mawɓotongu gacce ɗe jinnaaɓe maɓɓe ñoori haa wuubi ɓoorni, tekki haa tiiɗi ndoondi. hannde fof dergiriima rufi e dow maɓɓe, sabu jawdi aduna ndi laaɓaani, sabu postoyel ngel ɓe kaandaani. ɓe jinnaaɓe lorlii ɓesnguuji janani, bonni nguurdameeje ɓesnguuji mumen. denndaangal yaltinooɓe e film o ɗen yaru ene njuma banndiraaɓe mumen ɓe njebbilina ñaawirde nde. kamɓe fof ɓe ngaddoya ñaawooji ɗe jokki. kala tuumanooɗo ñaawa, yaafarooɓe ɓe njaafi, ɓe njaafaaki ɓe totta hakkeeji mumen haa timmi, ngoon hello udda. laamɗo code taƴi ñalawma o innira ñalawma beldigal ɓesngu Mauritanie. pottitti juɓɓina e ndeer leydi ndi fof. pottiral mawngal waɗa ɗo diŋiral olympique ngal Nouakchott. ɓesngu Mauritanie noori haa heewi. laamɗo code ardi e jaagorɗe mum fof. laamɗo code uddiri pottiral ngal, o salmini ɓesngu leydi makko, o weltiniiɓe, o waɗi nde ɗo haalande. banndiraaɓe ɓesngu leydam, ngare ndenndinen ko feccata men ko, ngasen ngaska lugga, beddeɗen ɗum nder, njorten heen leydi haa majja, pawen heen kaaje haa tedda, mbele eɗen mbaasa ɗum ruttanaade. ɓesngu leydam, ngare njaggen e ko renndini men ko, teddinen ɗum, tiinnen ɗum. capaato alaa, hardaane alaa, jolfo alaa, pullo alaa, soninke alaa, ko neɗɗo gooto woodi, o neɗɗo wiyetee ko Mauritanianaajo. noddiriɗen Mauritanianaaɓe, nootoroɗen Mauritanianaaɓe. ndenten e les arara e Mauritanie, njiɗondiren, njaggondiren, mballondiren. ko muusi gooto e men fof yo mettu woɗɓe ɓe, ko weli gooto e men fof yo renndi ɗum heddiiɓe ɓe. Mauritanie ko Mauritanie men enen fof. mbaɗen Mauritanie e dental dow dente men fof. ɗemɗe men ceertuɗe, pine men, goobuuji ɓalli men, cuɗiren Mauritanie men. banndiraaɓe ɓesngu leydam, mi eeriima mon e ngootaagu. njaafondiren ko ɓenni, ndentoɗen gaañondirde ko fayi arde. kuccanen golle. on njaaraama. nde laamɗo code rowi, naalonkooɓe lomi diŋiral ngal. ɓe njimi, ɓe mbaaji, ɓe mbelni haa weli. pittaali fof mbelti, ɓerɗe ɓooɓi, hakkillaaji ndeeƴi. ñalawma o watta e ñalawmaaji mawninteeɗi e kala hiraande e ndeer leydi Mauritanie. laamɗo code e wallidiiɓe mum uddiri galleeji gostondiral pine e ndeer leydi ndi fof. ɓiɓɓe Mauritanianaaɓe fof bisma toon. ɓen ɓe ngenndiji ɗe fof mbatti janngeede heen pine leƴƴi taweteeɗe e leydi Mauritanie ɗe fof ina kolliree toon. Mauritanianaaɓe heewɓe mbinndiri eɓɓo ngo. ganndondiral waɗi, gowondiral e cuusondiral ɓeydi. gooto fof anndi aadaaji goɗɗo e pinal mum. ɗum wonani ɓe kamɓe fof nafoore e ɓeydaare mawnde. laamɗo code yuɓɓirini jangde leydi ndi gila duuɗe puɗɗorde haa duuɗe
jaaɓi haa tirdi juɗe kese haa keewi maha jannginooɓe ɓeyda jannginooɓe hesɓe ɓe e ɓooyɓe ɓe fof ɓeydana heblooji jaaduɗi e kuutorɗe e karalle kese jannde nde ɓucca nde ɓuri abbiraade sohlaaji leydi ndi tuɗe heblo udditiingo e golle goɗɗe uddira fannuuji keewɗi ina tawee toon heblo e kuɓɓam mécanique pewnugol mburu baylaagal sehngo ndema ilnateeka ngaynaaka uddaaka ndefu e ko nanndi heen sukaaɓe e mawɓe fof mbinditii e ɗiin heblooji heewɓe heen ko sukaaɓe ɓe keɓaani janngude janngeeli goɗɗi walla janngunooɓe seeɗa ngoppi e mawɓe ɓe ngalaa hay mbaawka ngoota ko fati e golle moni kala so ɓii meccal ngal yiɗi waɗde heblaa heen laamɗo code ina anndi leydi ndi ina sohli ingénieur uji haralleeɓe e fitiram golle en ko ɗum addaniimo dottande jangde e heblo tunde mawnde e ngalu leydi ndi jaagorgal keeringal suɓa halfinaa ko faati eɓɓooji darnde maggal ko wallidde murtannaaɓe e peeje ngam waawde siinude eɓɓooji mumen kala ɓiɗɗo leydi ndi jogiiɗo mbawka e miijo jiɗɗo darnude gollorgal mum so waɗii eɓɓo mum ɓe mballa ɗum no siiniri eɓe mbaawi ñamlude ɗum ngaluuji wallude ɗum e kuutorɗe e miijooji haa e ɓanngingol laamɗo code foti joom ngaluuji en heewɓe banqueji keewɗi nattotooɗi gollodaade e leydi Mauritanie ƴettiri golle mumen cata banque keewɗi uddiraa e ndeer leydi ndi fof sagataaɓe heewɓe janngunooɓe haa keɓi seedan faabuuji mumen ina njooɗi dañaani golle ñamlaa ngaluuji ndarni gollorɗe mumen keeriiɗe ina ngolloo heen ina ngollini heen woɓɓe heewɓe dañi ɗo tampi caɗeele ustii e leydi ndi fof gooto fof o watti gollaade e doole mum ina suuri heen ɗum wonani ɓesngu leydi ndi nafoore mawnde ɗe gollorɗe kese ndanndi pittaali keewɗi e boomaare sukaaɓe miijotonooɓe joloyde e laaɓe e yidde taccude maayo haango mbele ina naato e Europe mbacitto e mumen laamɗo code ummitini faggudu leydi ndi société ji keewɗi dartinooɗi ɓamti golle mumen société ji kesi uddira golle keewi ɓiɓɓe leydi fof dañi ɗo tampi wasam gollaagu majji e leydi Mauritanie leydi Mauritanie wonti ɗannateendi yimɓe mbatti ummaade leyɗeele goɗɗe ina ngara toon ngam ɗaɓɓiɗde golle laamɗo code tirnitini jokkondiral hakkunde leydi Mauritanie e hoddiiɓe mum keeri uddira postoji police gendarmerie e douane keewɗi itta jahondiral Fuuta rewo e worgo weeftina lappi e laabi faade daande maayo rewo laatti joloyooɓe sippoyooɓe dawooɓe gese e ƴewtoytooɓe pale ina kawra ina kettondira won heen padondira ina njaabtondira jewte duusirɗe yolnde Fuuta rewo e worgo fof wuurti yimɓe ɓe ngonti ɗo ngonnoo gila e tumaaji ɓoyɗi tumaaji taaniraaɓe men e njaatiraaɓe men e cimtana ɗen mbeeto gooto e wooto e gure Fuuta jiimgo e maayo rewo gorko gooto nayeejo ina jooɗii e les ɓuuɓri lekki daande maayo ina jabbo kicco ndaarɗe makko ina koftidini moral ngal omo ƴeewa ko telloto e maayo ngo e ko ƴeewta
omo heɗo sawlango bempeƴƴe ina kaɓa e powle omo soyno wuppoɓe lawjoɓe kaahi e lummoroɓe ɗo woddani o soyni awoɓe ina jortina gubbol wubbi worɓe jettini pooɗi liddi cari e dow ceenal rewɓe ɓofti mbaɗi e panuuji paari dow soodoɓe taari ngoni e suttude nayejo o falti hoore o soyni laana ina haya ina ummi ngoye fongo ina fawi ngooga fongo nayejo ina ndaara laana ka haka joofi cukalel girbi callalal fooɗi laana ka dicci sagata gorko ƴeeŋi sajjiti waare ñaayko fawi e hoore taaɓi taaɓe tati daroyi dow debbo mawɗo yungini pan kewɗo ɓooɗe patas tiggergoji ina fawi dow o jaggi e nofru pan o lawƴannoɗo kaahe heɓɓiti mum o rondi o faati dow cemeede debbo en tuppi pastel nanti e fongo laana ka ñori tellin koyngal mum ñamal ngal nanol ngal abbi hen cemeedo o dari e pohlam o fiili tekkere o fawi e hoore o sajjiri e lahal kosam o fawi e hofru makko o heɓɓiti ngal o fawi e hoore o ƴeŋti sippoɓe jaɓɓimo hade wonnoɓe e laana ka gasnude jippade tawi woodi dariɗo o e banggue ina nodda laana sagata jolni callalal fetti hoore laana diwi jooɗi e laaci makka awƴal muti laaci laana duppiti ka sirti tobnoɓe ngoni fewnitade ko adi nde tobtowo mumen ina joofa gorko nayejo ɗo jooɗi e lesi lekki ɗo nani yooli e miijoji luggi omo yooli e miijoji luggiɗi omo miijo ɗi yontaji e jammuji certuɗi ɗi o tawtora ɗi o wuuri ko watti hakkille ko faade hande o wuuri gurnameji tati e nokku goto gurdam makko adanɗam ina ɗessi nandude e ɗam hande ɗam nayejo ina teski e cukagu mum e cagatagal mum gurdam hoɗɓe e dande maayo ne rewo e worgo ko hono ni wano jahodiral hakkude rewo e worgo ina newino tufle ɗe ina jewruno guura ina webno laabi hakkude rewo e worgo ina darino kala ko jolno rewo ma worgankoɓe pattire ko fewjeteno worgo fof ko ma rewankoɓe disne yonta dewɗo heno ko yonta musɗo kamniɗo wonande hoɗɓe e dande maayo rew fof tufle fof udda dadiɓe cara e dande maayo ngo fof boli e lappi mayti hay lootoyade walla wuppoyde maayo woddi caɗele hay goto miijota ko awoyde saaha tuppoyde falo mum hande kadi ko hendu wondu wuttata laabi e lappi dartima tufle udditama yimɓe ina jaaha ina garta ɓuri dande maayo rew fof gurti nayejo o ina yerodira ɗe nate Fuuta hanki hecci hanki jirlotoɗe e ngaandi makko e ɗeɗo woni nadde joni ɗo jooɗi e less lekki omo yooli e ɗin miijoji ha ruɓɓere tebbiti e duɓɓi tooki nde saami e sara koyngal makko nde ruuyi nde yani e fowngo nde filti nde silkiti e pohlam nde muhi nde suppitoyi jaasi waalo nde woni haydi nayejo o rewnide gite hande haya
hakkille makko fof woni e nde rubbere hebbitinde warango ina fayi hirnanke o woni e miijaade darde makko cengtaki e rubbere nde hay lejjande wotere omo rewninde gite e nde haya o woni e ñuumade mo haalde hoore makko ɓe jehi ko kamɓe tigi ngoni ɗon ndehe ko ɗo ɓe cuuɗino ɓe jiitama hay kamɓe ɓe paami ko ɓe yiitaɓe ko ɗum woni ndu dogdu ndu ɓe dogata ɓe ngoni koye hoodde dunde maɓɓe ruttade leyɗele maɓɓe ko ngo sengo tigi ɓe garduno ete koye ngo maayo kadi ɓe natirno arnoɓe ina moyto ina pofrodira juuɗe ñukke ndima ha gandi sirruji men ponti men pecci men gusti doole men jiimi men ɓe arɓe nelanaka jooɗi bismaka ɓe jalnuɓe men pine mumen e ɗemɗe mumen ɓe ubbuɓe pine men jeddi gande men jiɗi yaɓɓude ɗemɗe men ɓe hilniɓe honde ngaluji men ɓe ciri ɓe cammi ɓe ɓofti ɓe gawti hay ko ubbino e leyɗele men ɓe gasi ɓe gasti fof ɓe ndimdi e laaɗe ɓe paari hirnange ko kamɓe ndiri keeri ɓe pecci leyɗele men ɓe ceerndi jiiduɓe ɓe taƴi endam men ko kamɓe mbayli ngurdam men ɓe cohlini ɓesguji men hande mi haalana ɓesgam mi simtana ɓe fof beele eɓe ganda ɓe daña no ɓe ndentori ko fayarta nayejo o ina soyno ruɓɓere nde e nde haya e nde woɗɗamo e nde ɓeydo famɗude e jiiɗe makko haw natti yiide nde fof omo futtini guite o majani haɗe mbatti soosiji on natti yiide hay sekko ngo jooɗi e dow mum ngo o wawa wiide ko goobo maniji ngo gooba niɓɓere taarima o wayno gonɗo e jamma o sikki o woni koye hoydude o tintani o wulli dande dow wonnoɓe sara makko ɓe fof dogi ngari ɓe catimo eɓe namdo tano ko woni tano ko nanda tano beele aɗa selli holko musat ma tano nayejo o forti jungo mum ñaamo hofti jofoddu ndu handu forti loy satinoɓem ɓe ndewnude guite handu jofoyi e hakkude maayo ngo kamɓe fof ɓe puttini guite ɓe jirmini eɓe paada ko jogori suppirade ɗo nayejo o joofiɗo ɓe puttini guite ɓe coyni ha guite maɓɓe mbaɗi beeli kono hay hunde suppiraki haydara ɓe jiyani so wona warango ina sogga bempeje mum kamɓe fof ɓe turi e nayejo dande wotere ɓe jaadi tano ko jiiɗa nayejo gidde dari feɗendu mum ina joofoɗo joofinoɗo o wi ngo maayo Allah waɗani ngo keerol yo hakke yi diɗɗo ɗo keerol wonnoɓe ɗon ɓe fof jaatini amin enenne en mbi amin koye ngol ɗon keerol deftere keerol e nder ngesa gasi deftere keerol nder ngesa mi windi ɗum ko musidɗo men Idriis Alfaa Sow gorko mo Jambo tarananno on ɗum musidɗo mon Haamiidu Njaay gorko mo Horko Jabi Allah jarama on jarama